bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnague hirnague rewa e worgo ɓiɓɓe mbima wonki rendoɓe miijo e feere wadduɓe jonggo e fandu mbiten kadi ko alaɗo yaano artiɗo wonno yewtere men wiyetende Hol Mbo Woni Aan arti kadi ne taw koye mbaadi kubtidinde en calmini khalifaɓe diina e khalifaɓe aada ko wona ko ɗum kadi en jetti bandiraɓe ɓe ganduɗa ko ɓen gollottoɗen ɗo e Piindi TV ngam en naati kadi ne hitande hesere pul kilo mo ganduɗa ko baba Abou Samba Diop ha yetti Amadou Moussa Aan Samba Diop mati en ndey fatou en caat en kamɓe kala ɓe ganduɗa ko golloɓe ɗo en calminimoɓe en juurimoɓe kono kadi ko noon beltirɗen e manditare Amadou Moussa Aan eɗen gandi ko manditare nde ganduɗa kadi ko wadde fayitu ko yawti ɗum kadi en gaari e manditare men kono yo Allah wurno en ko juuti ɓoyen kadi ne liggodirde e cellal e kisal kono kadi yewtere wiyetende Hol Mbo Woni Aan no mbironɗen en ƴewat goto jeeyaɗo e Fouta men goto kadi mo ganduɗa ko baɗowo nafoje kewɗe yimɓe gandatano beela o koye fulfulde jeeya taw ko baɗowo kadi ne golle baɗɗe fayidu eɗen bismiɗo o mo ganduɗa ko biteɗo Mariama Ba kono o lolliri ko Nike. Assalamu aleykum. Waaleykum salam. Salmini on non fof mi weltininimama émission demgal Pulaar noon jaafoɗon mi nanani no fewi ɗum noon Mariama Ba demgal Pulaar min jaafo ɗo haaltaki ɗo so wona demgal fulfulde émission o wiyete ko Hol Mbo Woni Aan hol gonɗo Mariama somin jiiɗi andude holto ndewɗa ha jottiɗa ɗo jarata ɗo. gonga min mbitemi ko Mariama Ba gila mi fuddi musique ɓoyani noon miɗo hoddi Fouta Kanel. Kanel jeeyɗa beela am meeɗi nadde ko wiyete ko école non a meeɗa non beelo so tawi woni a meeɗa nadde ko wiyete ko école sa wi aɗa waɗa ko wiyete ko yimde beela ɗum ɗesata sattude seeɗa no musane min par ce que mbiɗa yiɗi ɗum to mbiɗa ande to mi yiɗi tolnade toon mami tolno toon par ce que mbiɗa jogui amour o aɗa jogui yidde nde tawno musique hande ɗo yimɓe jarata ɗo woni yimde ko adi foof jogotoɗa ko yimɓe ɓe ganduɗa ko yaadoɓe ma sawdotoɓe ma walloɓe ma beela emin mbawi andude beela aɗa jogui ko sawdi ma ko wallitat ma e ko mbatta ko gonga kay mbiɗa heeɓi ballo kam hewɓe sa mbiɗa jogui goto groupe biteɗo BBP family Piken ɓe goni eɓe walli kam no fewi ha ligguey momi watto musani hande oɗo saaha ɓiɓɓe fulɓe sakay rewɓe yimoɓe ina ɗeso sattude seeɗa beela ina jogui yeɓoɓe ayaw habrirde Piindi TV mbawa famde beela no waɗi sababu goɗɗo ha takma nadde e nder musique yimdi eyyi gonga guila komi woni cukalel mi fijiranno mi yimanno tan ha formation mi watto couture ɓe haali kam pourquoi pas an a yahata jima galle tamin noon mamam kadi wallatno kam hen no fewi to référence am kadi ko Coumba Gawlo ko Coumba Gawlo woni mo ganduɗa ko on woni mbo ɓurɗa yebde ha takma nadde e musique beela a meeɗi joddade e mum non mi meeɗa joddade e makko hande oɗo saaha ina teska caɗele tengtuɗi wiide no wona debbo kadi ne jimowo beela ala caɗele kadi ne ganduɗa ko gonɗe nder no muusi seeɗa par ce que babam hadat kam ɗum mais joni guila mi yaltini clip o accat kam mbiɗa yaha course uji am o haadani kam noon kono no musno seeɗa commencement o fuɗɗode nde ko ina musno no mbiruɗa ni o wonde hakkude jinnaɓe ɗo oɗo saaha kono eɗen mbawi famde kono ɓoggol koko taaƴi jinnaɓe ma jaade yayima oɗo saaha ɓeɓe jaade yayima walla ko hono ɗon eyyi eɓe yiiɗi mi yima kono baba mom yiiɗami wona e ladde nde ha jamma saaha ɗum woni probléme o to concert aji ɗi ko jamma e tout beela ina joguiɗo meɗɗa noddede tan gam arde jima kollira hoorema beela no jogui eyyi no heewi no fewi miɗon waɗa préparé kadi le 15 goto concert stade Alassane Djigo miɗa waɗa télé walla radio non concert no beela a meeɗi yaade télé walla radio gam yimoyde walla ko way noon eyyi ɓe wendi kam wadde invité télé kadi hande oɗo saaha min teskima a yaltini clip goto clip mo ganduɗa kadi ni jimɗa hen ko cehlagal kono ina soomi nder ko wiyete ko gilli beela e clip o aɗa wawi artande amen e fuɗɗo clip o
kilibo mi joɗino e sehilabam nen ton eɓe yima ha ɗum ɗon ɓe windi ɗum nden hen mi yaltini ɗum ɓe ƴeewi ko yaadi e son o mi yimi ɗum beela aɗa wawi amen memande clip o seeɗa gam yeɓoɓe a yawa habrirde Piindi TV émission Holi Aan ko jimowo invité ɗo taw ko soko debbo mbo kanil bisimilla ñaan buur bi yàlla bu fekkee bëgg na ma ñaan ko mu bàyyi maag yow musal ñu ci seytaane fu mu mënti dem yëpp ak fu mu mënti doon yëpp yow yaay ki fees sama xol yow yaay sama layan sama life sans yow bëccëg sans night yow yaay ki tax may leer sama life sans yow guddi sans ciel yaay génne sama taar. Merci beaucoup. kon noon wonko jaakimi seeɗa yimoɓe fulɓe ɓe hande sukaɓe aroɓe lesɓe nde tawno leydi maate koye banggue sukaɓe ɓe so mahama tan ande leydi ndi jangga mum ko jangga baɗɗo fayida wonata en ji Sénégal no wuurdi ni neɗɗo ne wiyo komin ko ganjiyami ngol ɗo leñol kono noon ko ngoloto leñol kutortomi an min nani jimata anne ko ɗemgal hoddiɓe men ngal beela ko ka yitaki hoore ma e fulfulde walla holko saabi ɗum no wona ɗum ɗon sah min miɗo waɗi fiya komi woni pullo ko mi añade ɗum koye haala ma aɗa jaaɓi ko gonɗa ko kono aɗa jaaɓi ɗum e nder saɗa haala mais e gollal a jaɓani ɗum no mi no e gollal a jaɓani ɗum yo laaɓ no mi salaki ɗum sah par ce que no yo laaɓ ayi ƴeew ɗo laaɓat sah fof ko ɗo laaɓat émission Holi Aan fof ko ɗo laaɓat a haalnat min so tawi no waɗi sababu puusowom won wiyoɓe mo joni min nani won wiyoɓe mo joni an pulaar o wota yim ɗum won wiiɓe noon mbeɗa andi ɓe ni non ɓe meeɗa kam ɗum haalde hay babam sah o añanno mi waɗa musique kono o haalat kam ko taki a yimata pulaar to mi añaade ɗum inchallah na heɓi komi watta préparé eyi no jinmi eyi mi weltima so tawi woni musique o ga way kono sa woni ga ma taw ko mbiyata ko nden ɓurata yiyeede sa woni ga ma tawa yiyetaki min ko ɗum jaggammi no min pour min musique à la frontière na ɗo mi wonata ga mi watta pour min musique sa yiɗi ɗum ko fof watta inchallah to pulaar moom momi yim ɗum no feewi no a heblanaki hay morceau goto fulfulde morceau mo ganduɗa tan hinik ma a yimi hen pulaar morceau ji ma ɗe jiimi foof ko heewi hen ko ɗemgal hoddiɓe men ɗemgal jolfe jimata hen ha taki minen hande so tawi emin tugno min tugnoto koye golle ɗe mbattaɗe so tawde aɗa joguiɗam kuccam bisimilla ko wona ko ɗum yimɓeɓe ganduɗa tan e kala saaha hakkille ma no wona e mabɓe gam kamɓe puusdema e golle ma so tawi emin mbawi andudeɓe no na ɗum sah haala pulaar o andi mi nanani ɗum no feewi kono no heeɓi goto sehilam wiyeteɗo lay doole ko Fuuta iwi minen makko min liggoto ko heewi parfois mi jotto sah omo jangina kam no heeɓi goto son mo mi watta ko heewi ko miɗo haala pulaar omo windana kam ɗum ko heewi aɗa haala pulaar kadi omo haalna kam pulaar ko wona ko ɗum hande oɗo saaha beela ko yimde tan woni ko mbatta no ala miɗon jangga meccelam mi ñootat meccal ngal ko ñoodde woni wadde tailleur hettande yimɓe ina ñooto ko nokku ma joguiɗa ɗo ñootata walla womba tawoyta walla ko liggorgal ngal ganduɗa tan ko aɗa jaggi hen ha daña goɗɗum gacca no ala ko ɗum mi watta tailleur mi watta mi janggat ɗum gonɗa koye janggude ni bolol ngol no heewi gue e wonde yimde hande so tawi aɗa haala gueɗe ɗe ganduɗa ko ɓurɗa teskade e nder bolol ngol ko holɗen gueyi mbiyata yimde nde kadi miɗa yiɗi ɗum no feewi ɓe mbi yon mbi mettina barina haaham ɓe beela tuppe ɗe beela aɗa heeɓi hen no musique kadi pour wadde tailleur o kadi e musique o parfois andi musique no hiri par ce que sa wi a waɗat musique tan a wawa waddude hen e goɗɗum to pour min parfois patron saloto sah ɓe waɗat kam invité kono patron saloto wiya kam a yahata saaha mi doga mi yaha no muusi seeɗa ene muusi hande emin jeeyo ko gueɗal ngal ganduɗa kadi ni ne heewi ɗo fuutankoɓe noddote taw ko noddali ɗi ganduɗa kadi ni ko gam yimiyankoɓe fuutankoɓe beela aɗa noto hen
mi meeɗa yaade sahaaji on programme uji kono ɓe waɗino kam ɗo invité Fouta kono mi wawano yaade par ce que mi ala goto son halpular ko ɗum tagi a ala hay jimol gotol tawa ko pular ɗum tagi a nodditaki e ɗo woni ɗo dente ɗe ganduɗa taw ko yimiyankoɓe halpuloreɓe tawate toon beela ko Dakar tan kaɗa kanel mbiɗa ko toon jeeyɗa kanel e kanareje beela meeɗi toon yaade beela wona inde tan nde ganduɗa ɗo wiye komi kanel najo non mi meeɗa toon yaade noon eyyi kono miɗa andi famim toon woni hay mamam ha sanki toon o nawta babam nenam ɓe yahat toon no feewi kono inchallah mi yahat toon hande oɗo saaha ina teska kadini e nder leydi Sénégal ko wanno ko ɗo ko wiyete ko yimoɓe ɓe ganduɗa ko e sukaɓe ne ndendine ena gasa wonde wino a jeynoma hen a jeeyaka hen woni sen petit galle ɗon kaba noon wayi sen petit galle mi meeɗa toon yaade wadde ɗum noon wona ko laati wonde e mbiyen nikke kañum o yiɗi ena bokkude on saaha kadi o arta o yeehi o elmina kono ɗum firti ko woɗani no meeɗa yaade toon noon hande oɗo saaha goƴo ina waɗa e kala saaha ɓiɓɓe fulɓe so jibinama no keewi rokkirede guila law an beelaɗo woni dewgal walla ka ƴamaɗo non mi ala dayra kono noon won wiiɓe invité ma o ko neɗɗo mo ganduɗa wonmo rokkuno o sali mbimi ko laaɓata koye émission Holi Aan non mi meeɗa kam okkerde ɓooyino noon kono nden komi cukalel ala ɗum 15 ans nden mi jaɓano holko tagi hande noon hande aɗa heeɓi aɗa paari hande oɗo saaha instant ala ko musique o mi waɗe hakkilam musique kayne ene yaada ko heewi e métier la mo hami nanga tuf ha tiiɗa tawa holko kuccinta e fansaji ma ɓe ganduɗa ko e kala saaha ko accuɓema hakkille eɓe dogat jaam eɓe doga ñalama pour an gonga ɗum kadi ne woodi eɓe walla kam no feewi hay légal men kadi noon so miɗa yaha programme ni kamɓe totata kam passe eɓe mojjida eɓe walli kam no feewi feewi beele ene jogui waktuji hojomaji ɗi dokkana ɗen ɗi goɗɗoyi a rewino ɗon a yimi kono kadi ne a yimtat ɗo jimata ko Piindi TV walla ko émission Holi Aan kono holko mbaɗanta Piindi TV oɗo saaha Piindi TV mi yimana ɓe pular tan bisimilla eɓeni jeebma won ɓe ɗuni baba adam aynana naniyo woyo man salabi maringore ye lelio ye aynana salabi maringore gayna ko naniyo pullo gayna ko naniyo yay boy ɗum noon Allah jarama woni kadi ne belamma no feewi Mariama Ba lollirɗo nikke kadi ko kay woni invité min e émission biteɗo Hol Mbo Woni Aan wonani en kadi ne belamma no feewi nde tawno ko suko kadi neɗo batti duuɓi kono ko mawɗo ɗo batti hakkille sen jii konngudi ɗi o yaltini ɗi kadi ni eɗen jaɓanimo kadi ni eno haalde ni kono ittata embo yiiɗi kadi ne fulfulde nde no feewi saabu embo famnoro kadi ne ko woni ko ko wona ko ɗum ko konngol ma mbayni ko e émission Holi Aan cagga ɗum ɗo konngol ma mbayni yugo e émission Holi Aan gonga mi weltima no feewi gila subaka mi ari ga eɓen toppito kam mi salmineɓe no feewi miɗa ñaago télé o ɓuura mawnude e téléji ɗi miɗa salmina fuutankoɓe fof miɗa haala yoɓe accam hakkille no feewi miɗan ara mi salmini on ɗum noon en beltima kadi no feewi e yewtere men Hol Mbo Woni Aan en paami kadi ni koɗo o ko haali ko noon mbiruɗen yeeɓoɓe ayawa haɓirde Piindi TV e kala saaha no mbirumi ni ko jewte kese pul e nder télé mon hande oɗo saaha kadi ni hay radio ina ɗo ɗum noon gaccon hakkillaji mon e ayawa haɓirde Piindi TV en beltanima kala mo gonduɗa aɗa golloɗo ko noon yewtere nde kadi ko ɗo haɗata ha saaha goɗɗo toon to karallagal ngal hedno toon ko Samba Diop wondude Zil
e o mo ganduɗa ko matimar ko nan tawtata kadi ndi gorko Mouhamadou Hunari Julo Samba Mayel Jeeri Maño Amgo Malanko ko noon tan hitande jam e cellal e kisal e dadal e malal e ɓural kono ko noon kadi en beltanima kala mbono golloɗo to banggue radio to Allah jarama on jarama ko yewtere Hol Mbo Woni Aan ko ɗo haaɗi ha saaha goɗɗo merci beaucoup